en jetti en jaari jinnaabe sababu deedren be ndiyam e jeyngol ngule ɓuuɓol haa goddal daña noon kadi jettirten halfaamen to baŋnge diine aada e dawrugol toppitiiɓe ƴeɗitaare ɓamtaare renndo meeɗen e ngarti kadi e ñalawma hannde o humnude aadi mo mbaddunɗen e yontere ɓennunde so tawi ko adana on jewte ɗe nganndaa ko naftooje renndo meeɗen e mbaadi kuurtinde ɗum saabi e ñalawma hannde o duttaniɗen ko wiyetee ko baŋnge safruuji meeɗen nganni eɗen nganndi ɗum ko huunde wuuraade ndeer renndooji meeɗen huunde kadi huutirteende ko wiyetee ko finaa tawa ɗum saabi mo bismiɗen ɗo o ko neɗɗo dillowo e ndeer oɗon fannu gila e ndeer leydi Mauritanie haani e leyɗeele catirɗe kaltoji fof ko ɗum ɗon o anndira mbiyanni tan maaro galle maɓɓe mbaadi kuɓtinde e ndeer bonndi yewtere nde ma en mbaawa anndude tigi oɗon fannu kadi e humpitaade ɗum kadi nde naata e bonndi bonndi yewtere nde ngannden koɗo men wiyetee ko ceerno Jalaluddine Ka kanko hannde woni koɗo men e ndeer nde ɗo yewtere ma en mbaaw rokkudeemo fartange o salmin banndiraaɓe yeeɓiyankoɓeɓe ngartene faccirde toɓɓe keɓɓaɗe wonde yewtere men so tawii joomiraaɗo haaji ceerno Jalaluddine bisimilla ma بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون هو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا أئمة شيخي أحضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنزرة تأتي لنا بزفر وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم التقابن إن جت الله إن جود النبي صلى الله عليه وسلم إن شلمني دنا قال ون بعدنا يبن بيمامي ونفو من توي مدون من ياجني ما مجرى yo jama kisal wonma min calminima saɗi l'islam cadi mo gandanɗane kamma nder wonɓe aljanna calmodirta woni assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu seydi Ka no mbiɗa ni ɗiɗo calminali kuɓtudinɗi bandiraɓe foof beltima e nder oɗon fannu kadi foof mbiɗen kol gonɗo ceerno Jalaluddine alhamdulillah a weltanama lawol gongol arab noon hina haɗa woni neɗɗo ina laaya hoore makko e si ɗum fof ko andinde hoore ma hon woni aan ɗum ne hino jeeya e ko moƴƴi so a wi ceerno Jalaluddine ma hakkilo yaaɗo ɗo woɗɗi law fulɓe ha araboɓe nde min jibina noon min jibinama nder jignaaɓe amen min tawi heɓe goni janngoɓe alquran anani nde min jeeyi noon ɓe janngini amen alquran hamin jeeyi leyɗele goɗɗe min janngoy toon ko wiyete ko sharia en hadis en ko wayi noon min janngi ɗum hamin keɓi heen diplôme aji amen min kooti togo mamiɓe amen gondo min garti ɓe janngini amen ko wiyete ko finaa tawa finaa tawa so ɗum wii woni ko gandanɗane dabu gande ko ɗum façon ŋaji ɗiɗi ko gandanɗane aan arata tawa baabiɓe ma e mamiɓe ma heɓe goni heem ɗum kama wonat heem rek hina gara hay awloɓeɓe fijoɓeɓe amoɓeɓe si ɓe gariɓe tawi baabiɓe mumen e yaye mumen heɓe goni janngo e amgol si ɓe pini si ɓe jibinama ɗumɓe ke wontuwonat eyyi minen noon nde min gari min tawi baabiɓe amen ɓe gandi ko wiyete ko alquran sa fini sa dañi duuɓi tati ha nayyi tan a natat l'islam gona koɓe ko goni woni haɗa jangga alquran haɗa jangga ko wiyete ko chariatul islamia gandal ngal gandanɗane nelaɗo sallallah alih w sallam o haali o wi si allah andanima ngal andanima gande ɗe ɓurɗe gande woni feqo min janggoye ɗum min janggi ko gandanɗane woni éclat hamin keeɓi dippo min kootitogo mamiɓe amen gondo ɓe janngini amen fina tawa si fina tawa laarama ɗum wonata ko wiyete ko cofi ɗum wonata coneele en ɗum wonata condi en eko wayi noon gueɗe kewɗe e kewɗe ɗum gandirta joni haaɓe mbi amen ko mamiɓe moon mbawno ko on mbawi ɗum ɗum noon arab o wiyata ida kana rabbu dari bi tobli dariban fala talum chibiyani fi haala terasi si a tawi babima e mamiɓe ma heɓe piya sa ƴimmima an suko haɗaɓe amana ɗum ɗon wona ko hersene ɗum noon min tawi mamiɓe amen inna wajadna abana ala umma inna ala sahabi muhtadun ɗum fo noon ɗum arab hina haɗa haɗa wiya min woni o min woni ɗo min woni o laysa alfata man yaqulu kana abi inna alfata man yaqulu ha anaza ɓuuri ko wodere wonano bayam en mamiɓe amen gonino woodi solo ko ɗum ɗo ko min gollodirɗo ma fo tawa ɗum ma
gollandirdo ma fotiti damino titi gollandirgol ma lawol gongol dum non ala ko okirtum ko wona sit ko ikhlas wassalam machallah no biuta ni kon non ciagal jibne demay odon galle galle din l'islam galle gandal e fannuji di kala bel wonto jaada beydureeda gandal e der fannuji goddi wal ala ko jinna be jangin ma ko ran ko ngurno tawitanira mabbe babiram mabbe ko hen tan kedida e randi gandal ko ko yaaji nala sallallahu alaihi wasallam o hali hadiso wi andudi fo buri majjeede dum dum taki minen haago seraabe to haago jolaabe to haago fo en min natandirata mu en kala ma gandanda ne ka mawdo min jiima tan har amen buydiri gandal ko fina tawa ko min mamin jama min badma tarbiya min badma tarqiya hango ka amen e ko Allah hokkuma ko gandal ko ko yaaji ndabu gandal sa yidi hebde dum non tan baara dum hebirde il faut ko wona talibe ko adi fo dabbo wona talibe tarada jaba borande pade bora pade ma jaba 3ds ma be gandinma ko be ko gandiko dum teki ganda amen minen min bi alhamdulillah mba hebani chapan jidi di dubi en faido ko wiyadan amen gandal fina tawa kala ko min dañe fina tawa tan gorko mawdo mo min gollante berne makko buuba wala liggina amen wala min gonda makko a part ko ganda dan kamen goni mami be amen be min dañi men lijal dum kam ko dum fina tawa fulla gandu dum fo and kala baado non pul ma wot ko Allah hokuma sebbe biata pollum tututti am lu ko yalla may e si minen min garani min goni fulbe tan ko gandal fulbe min jangata ala ko non min natre serabe non min nate jolaabe non min nate katigulie non min nate awsaabe me min nate duminaaji goddi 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 ha bambaren fo pour be gandina amen ko gandandaani kam do woni ko ko gandano dum wassalam biudani ko hon non anani wi'e kadi nyaagunde Allah dum kadi be siki won ko dum firti kadi hol nyaagoro Allah ni be garbe fof joggi tan laabi mudum hol no nyaagorte alhamdulillah alhamdim ko gandandaani ko ko wodi solo ko mojji o jamono mo tolni den ndabunen adino togo tolni ne nibbidi jimmiide fo ma wi ko nyaagotoode Allah dum nene heewi nyaagunde Allah non si wi'ama tan ma siftor annabaabe fof kamen fo be nyaaginoma Allah anani nabiyullahi nu de ari ngandandaani wodi wondobe do hebe jakk leedi o wi ka rabbi la tazar ala al ard min al kafirin diyara an Allah wut accum ngandandaani do leedi handi ne yakdum Allah yi ko wanno ko o efas on aduna o windi aduna god gong anani nabiyullah lut ha huden fo ayi yunus de lingo dumeni o nyaagi ko wi rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin han nabiyullah ibrahim dum fo nyenti yalla nabiyullah yunus de lingo mudi mani anani ko wi ko o wi la la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin dum non ganda wadde nyaagune boyi gila go annabaabe to adi dum ne nala sallallahu alaihi wasallam ganda dane kam buri annabaabe ka woni khatimun nabiyyin imamul mursalin onani ko haliko o wi du'a silahul mu'min nyaagune tigi tigi kam dum woni muslay o ganda dane kam woni muslay juld arme juldo tigi woni nyaagune Allah wi en aduni astajib lakum nyaage kam mi okon anani wadde ganna nyaagune salum inni edum wodi dalilaji alquran edum wodi dalilaji sun jeddudo dum fotan o majjadum dum non woni alimahu man alimahu jahilahu man jahilahu gandudum fo andidum esi majjado dum do kam o majjama dum tan wadde non dum ko yaaji ko ganna dan salala nyaagunde esi nen wodi be ganna dan ko potbe nyaagade wodi be ganna dan be potani nyaagade nyaagugul nayaaji hande wana a jangat alquran tan bawa nyaagade ndabo hakkilima fo wodi do wonata wodi ganna dan ma yimbe tolno don hakkilimo en tan yaata ko jangobe to alquran hakkilimo en ya jang badi burbom bo bade Allah neddo fo no wawi juul dardide o toro Allah ite wodi ko ganna dan fo wodi keda do mi hem go dow mba ganna dan hande haddi mum yi president o yat cortezo tan yawt on ma ganna dan daiman woni ko e alquran kama ma ganna dan daiman woni ko nyaagaade Allah wirdude e wadde istighfar wadde on don kam buran ma bada Allah dum ko wadata la alawi hadithul qudsi la yazalu alabd yataqarrabu ilayya hatta yujibuhu jazban nani woni juldo certata hin buro bada Allah e alquran wala nawafilaj wala e ko way non ha kay buro badade Allah si badima Allah non Allah fotta dum makko o jazba dum ngana dani o bado dum kala ko ginnuda sa nani la ilaha illallah ke bayaga Allah piya bernema
ɗum ne waɗi ɓe ngannduɗaa ɓen ɓurata heen ɓade Allah saabi yii tan keɓtinaaɓe gonga wasalam. No mbiɗa ni ko hon noon aɗani kadi kulol Allah ko hunde mawde e ndeer innama aade holko woni kadi kulol Allah e hol ngartam muɗum ko dañata heen ko alhamdulillah. Kulol Allah so ɗo wii ma yanndutto ko ñaagunde Allah seeɗa so a hulii Allah hay ndeen ɓurɗaa fodde ñaagaade Allah ndabu wonde haɗa waawi winnande neɗɗo faatiya rek haaju makko humtoo heen. Kulol Allah kam ɗum woni ko nganndanɗaa ne Allah wi'iima oman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kulol Allah kam kam ɗum renndini fof so a hulii Allah Allah arsikin ma so a hulii Allah hay Allah anndin ma woni wattaqullaha wa yuallimukumullah. Kala ko njiiɗaa tan ko kulol Allah kulol Allah adi so heem ardiri kulol Allah kodowo e ma hay siɓe ma heem tawi ɓe mbaawata hoɗde ma. Anani ndabu Abou Hanifia ko gooto nganndanɗaa ne kam ardi masahibuuji ɗi woni masahibul arba'i ɗi woni Imam Malik en Imam Shafi en Abou Hanifia ne joginoo bitik gooto on bitik noon ne yeyatno gootol ne yalta acci ɗon sukoo wii ɗum ɗum reena ɗum yeeyde ndabu ɗum so ɗum yeeyi ɗum wonaa ko moƴƴi ko ɗum bagage jakkiiɗe marchandise mo ngannduɗaa ne komi jakkiiɗe kam Abou Hanifia. Jooni noon sukoo accaani m hakkille waɗi garoowo no sooda tan o yeeyi ɗum Abou Hanifia de arti o lamdii ɗum oɗo bagage mo gaccunoomi ɗo hoɗo mamo jeyɗaama o wii ɗum waɗiima jeymim. Abou Hanifia dogiino falii e waajo o waajoode artirta haalis o haalis o mo mbo wennooɓe sah mbo moƴƴaani eti oone mboni huli Allah dabi ɗum ɗoon nganndirta meññitu kulol Allah. Wadde noon kulol Allah kam ɗum okkat ma kala ko nganndanɗaa ne mo faye janma hay so a hulii Allah Allah walluma heen so a hulii Allah ne Allah arsukinan ma so a hulii Allah ne Allah anndin ma ɗum fof ko geɗe Allah ɗe nganndanɗaa ne Allah okkirtade wassalam. Firti ko kulol Allah ne jeya geɗe mawɗe ɓurɗe sembude so tawii baŋnge neɗɗo ene ñaagoo ene waɗa ɗeen golle ɗum ɗoon fof foti taweede heen. Eeyi neɗɗo so a hulaani Allah a waawaa ñaaganaade neɗɗo haa yiya ɗum ñaagunde waɗii ko nganndanɗaa ne waɗii ko camrinta neɗɗo mbaawaa mbo heen wallude e si mbaa samara pour mballaambo a hulaani Allah aan ɓurimbo suusde Allah aan ɓurimbo yiɗ fijirde mbiya a ñaagantomba Allah on ndaana baggondirete tan si ɗum wonataa ko nganndanɗaa ne kam ɗum mbaggirtaa hoore ma. Firti ɗum kadi ko huunde himmunde e ndeer oɗon fannu no mbiruɗaa ni aɗa anndi hannde ko ɗeeɗon golle mbatton ko wiyete ko baŋnge finatawa kono kadi no mbiruɗa ni jannde diine l'islam o heedane caggal gila e ɓuraan karim haa ɗum ɗoon wiyanoo kadi chari o e fannuuji keewiɗi gabbitiɗe ndeer ɗiɗon no jookde holno kuttirton baŋnge gannde ɗiɗɗe hono liggorto ɗon baŋnge gannde ɗiɗɗe ganndal l'islam ngal e wonde gannde finatawaade eyi hannde l'islam kam so a layii so a wii l'islam fof hina e ndeer l'islam ndabu alquran a waawa ɗum yaltinde l'islam te alquran wii ma farratna fil kitabe min cheyin min ceertinaane deftere nde haydihaydara fof hina toon. Jooni waɗi ɓe nganndanɗaa ne ɓe nganndaa ɗum ndabu coneele so a wii coneele o najmu sajor yasjudan ɗum ko leɗɗe aɗen e ndeer leɗɗe a waawa ɗum ittude e ndeer alquran. Jooni noon waɗi ɓe nganndanɗaa ne ɓe nganndaa ɗum ɗum taki mawɓe so a laari hannde ɓe mbiya zuyina linnas hubbu sahawat min annisai wal banin wal qanatiri al muqantara min azahbi wal fidda wal khayli al musawama wal anam wal harsi dhalika mataa ul hayati dunia wallahu inda husnul maab. Waɗi coneele ne wondata so a wii noon tan maalay conndi wiyeteendi hannde belwel ngel ɗum so ɗum waddii ɗum wona ko waɗii ko ɗum yarata nako noon titi so a wii in yakadu alladina kafaru la yasbiqunaka bi absarihim lamma samiu dhicre wa yaquluna innahu la majnunun wa ma huwa illa dhicrun lil alamin. Waɗi conneele ne wondata ne wonda conndi wiyeteende ceske en walla ko wayi noon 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 haa aayeeji keewɗe e keewɗe aaya fof mo ngadduɗaa waɗii lekki mbo mo wondi taki ko ɗum haawni waɗii aaya fof mo ngadduɗaa tan waɗii lekki ko nganndanɗaa ni kam ɗum ki haanani. Wadde noon alquran leɗɗe mbaawaa yaha acca alquran alquran ne waawaa yaha acca leɗɗe kam ɗum wondata haa azal haa abad min azalin ila abad ko ɗum kam kam ɗum wondi e sinoon waɗii ɓe nganndanɗaa ne ɓe nganndaa ɗum kas taki so a wii fina tawa leɗɗe en coneele en fof koko harmi ɗum tawa ɗum fof ɓe mbaasa ɗum anndan ndabu leɗɗe ko allah addata ɗum alquran allah winndi ɗum nine ndeer alquran waawɓe ɗum ɓe yaltin heɓe ɗum mbaawi e si ɓee ɓe nganndanɗaa ne ɓe nganndaa ɗum ɓe poftiniyaami ɓe nganndi ɓe mbaawa jillaade ɗum woni goonga. No mbiruɗaa ni kadi ko hon noon aɗa anndi hannde aɗa golloo e ndeer oɗon fannu kono so tawii aɗa golloo mbi sikki ne waɗi laabi ɗi ndewataa haa mbaawa gollanaade joomum ɗum waɗi ko wiyetee ko ƴeewngal holno ngal ɗoon daawol wayi alhamdulillah ƴeewgal kadi mbaɗen ko baŋnge fina tawaa o walla kadi ko baŋnge ɓuraan o kutirta alhamdulillah. Ƴeewle kam no keewi façon ŋaaji eeyi minen noon ƴeewle so a laarii keewɗe ɓe nganndanɗaa ne ɓenin ƴeewra wona ko wiyetee ko pettaaw en te nala sallallah alih w sallam haali e hadis o wii kadabal munijimuna walaw sadaqu pettaaw kam koko harmi juulɗo haytii ɓe ngonɗi ɓe koko haɗaa e l'islam
ko hada l'islam to juldo fu non hada foti angde ndoga ko gannanda ne koko hada l'islam ndabu l'islam si ari wona juldo tigi woni ngadda ndawa e kana sallallahu alaihi wasallam ko tigi woni go juldo tidi mbasa rew e kana sallallahu alaihi wasallam aniko mana hakum anhu fantahu non Allah wi'ana alquran joni kala kana sallallahu alaihi wasallam hadi antan hen dum poti dogde enen fulbe non sa wi yewle ma hakkille men ya ko yewgal ramli woni gisane ngandane addal leydi ma toba hem te ngal don yewgal wodi do ngal jimmi ko nelada Allah Idris alayhi salam burdande di ognu ko woni nabiyullah Idris jibril ari tayduma beñ dum te ngal innira ramli ramle arab woni beñ ngandane do ciene leydi dan dan wadni ton Idris alayhi salam toyimo o jangini ma ngal don yewgal den Allah neli dum yo ya jangina dum gal de jangini dum ha pari wi dum ko yo toban dum laran dum bela jibril boni dowleji o laran dum wi dum sa wonani jibril jibril ala ngan don yewgal ganda hegal yewgal cellungal gimmingal gilego Allah ngal arena lada dabu Allah jippinta e ko harme do annabi gonk den non Allah nabiyullah Idris o hibbati togo ko rejidi o wi be ngareme jangini on gandal o jangini be ngal wi yo be jewan dum bela annabi hina dowleji bi jewandu mbi dum sawona annabi min jiani annabi goddo wodani annabi wodani do dum non ganda wadde gal don jewgal kam gol sukkenande e si fulbe Allah ko okkibe hem gedal angal jippi ko arabobe est ce que fulbe dani ko hem hewani danbe dum hem sa wi gisani tan hakkilima yata ko fulbe dum non min tawi gal min jangingal est non gal gal min budata jewrade woni neddo fo mami ma wodi ko be gannandan ko be gonbe hem woni jewgal ndiyam jewgal ndiyam gannandan waran gal lekker hadawi laysa laha min dunillahi kashifa labitati nginda inni makko inni nene makko wada wada ciofidi badda niki sawi jugo jugo jinne jugo may sa jinne jibinaami jinne tannaami na jore minoni dutal mangal tiajal ko nyalle wuro fo wala e lagde ko walle wuro fo wala e lagde ngari jinne yeyna numi ko faati e bangge nginda inde makko sekere on heddi seeda ngandani kam dum woni koto dum tuti tandiyam dam dum wana video ngal min buri andirade leede ngal min buri andirade e ciagal leedi ngal don min jewata ndabu ngal min pini min tawi hem mami be amene babi be amene hebe ngoni hem sebbe non biata nit ki lum donno rek suboba lol da fay deger dum non ko addi ko min dum ronbe mami be ngal min buri andirade e si hadani ne yawle dene keewi hande list jojo ngado soglo joni list khar hay berta jungma min gandin ma hem ido didi o de ko gennadaane futi balde keddorda dow leedi futi duudi ngurata fo ina yaltine fo ko gandal ngandane ngal feñat do e jungu de dum sa yi tuba bo tuba ko be njaybi pewni telefonaaji ngandane yesama udditu dum kiso non ngandane ko be rewbe alquran be ndewi sunna ben alaka buri be fot hewde gandal wana den get joni non en go njeyi hangoden complexe tuba koji di isi be ceba en gandal ndabu enen goni ummatu muhammad sallallahu alaihi wasallam anadi ummatukum ummatan wahida enen goni gandane xeto mo gandane ala ko jombien kisno si en goni ful en foti tinnabe neddo sa fini yida an hado woni pulletan hal foti yettude Allah ndabu ko dokkal jinno won ko kebda pullo wana ko tobji kala da jada mabbe mo gaccu hakkil dum ko dokkal Allah okkata gal neddo ko yettere Allah dum fo non dum layanmi ma qultu fakhran bal nataqtu shakira min layran dum ngir wasoyo ko min dum bismillah ra dum tan ndabu yettude Allah ndabu intu uduni amatullahi la tusuha la in shakartum la azidannakum la yashkuruna la yashkurullah dum fo min layra dum tan ndabu yettude Allah pour Allah be danen wassalam no kaldidani ko hon non adandi neddo kala ko dañi no biiran ni gojaado yo Allah dandam wajira yo Allah rokkam fiti den ko woni monde der innam adi so tawi kadi awadi jewgal gede kewde jumne ara taw kanyum no jogi haajuji huccant kon an ko buri himmande dem ciagal jewgal kewda haali ko wite ko bangi den ko neddo wawde rende hore mum pour goddum so tawi ari danito baggi kadi den ko kadi holno kutor da wonon fannu alhamdulillah den kene comme ni min cifani rimaran eden kala no joni jewgal bi mami non min barita gannadaane kam dum woni listikhar non min barat dum kama wobbe en barat dum na ceti law minen ko alchemist tan min barat listikhar e nala sallallahu alaihi wasallam non o hali hadith o wi la khaba min istikhara wala nadima min istashara perturgol ala gannadaane on kala ka natat o wada hem listikhar nimsoni ala gannadaane ko 19 tod kala ko batta tan 19 roda hem yimbe
lab mayem de Allah wi alquran wa sawirun fil amr ndis ndir gol ko moji tan dum ne ko on listikhar mi den bada sa lay dum biya denk denk woni fof dañde dum dañi fof ma dañani dum dañani haydik hay sa jogima milliarduji hada ya dow lesdini ngandane ko ndi kange khalis te ala denk an on an inara ngaran an woni badolo anani denk neddo fof har foti wad himme banduma kala gardo pour yakudema wa yakore anani woto yakku goto isi neddo fof ko jarañ dum ko awa yaha si dañi mil ugiye foto hem nyamde isi wa jettat pass o yaga neddo wi dum yakkanam o to ma dañ yo yakore bonnanam dum annene woto wan non isi dum ma jarañ sa dañi mil ma ugiye jaha biya ya hem fewne ha kay jakku dum fof o yakore anani dum haade en wodi droit neddo ndabu arab na sadal sana al wiqaya khairun min al allaj wadi non ka neddo fu ada wayi dogde ba wallude horema pewna banduma andank sa yi ndank mbida ful minen men gandira lolle de gandan ko lolle ndank don kam la tu addu wala tuhsa limtataki pesetaki gandan dane hande ngal wadi lorngal ngal gandan dane dubi sappo e nay sa ngal lotima nokkude koyngal ma fu don do wuttani jungo bubata dum non sa do wadi ngal sangal wadi ha parda na lamdo pewnita bandu ninnandu ndabu dum sa dum deñi den ko ngandaane ne kiwi fasungaaji wadi na dangirata denk a wawata dañde ndigi a humoto isi mem dum fo yakko ngal non mi dandi wana ko buri hada wa dañe denka dañaa ka ngandaane titi arsukuma uddito dum non mi den hem jogi lolle isi ngal min buri andireede woni ngal don lorngal ngandaane sangal lotima ko lolle tati min badananma lotodangal Allah okkuma ko ngandandane sa don yalti ma andu banduma wadi ko wondo hem esiyeyi sa don yalti ma andu hodere ma udditima ndabu neddo fo Allah windinima e arsuki ma o sa ari adina on don arsuki mo ne ma wonti on an arsuki mon wadi ko wama ma haddi ko gedel gotel woni demde kundude e juudi himbe ndabu himbe nen be jawani si be mi ji hada yawt ay ni tan mabe ma lay den demde non si kewi banduma tan dum humanma den kunude ne si kewi banduma dum addananma jojo njiya banduma tedda njiya hada hofo a wawata hebde cugluda ko sa hoydi ay a yata hal tolno dar ngandana sa hoydi a yejjita dum wana den gede fo neddo fo mo jida ina hoydo no yejjit yo fay hore makko hodere makko mo jani yo hesti tonde nala nabiyullah isa alayhi salam o wi man lam yulad marratayn falesa minna kala mi jibina ko amen labi didi tan o jilla ko amen dum non wadi ko dum lamdi no min sa ari sa jibinama ndanda dubi sappo e jowi dingi ayi sa woni suka bayne manda yaha hebe hay tangalaji sebe dum gokira am beddaje hala jilla idotobe dagn dum hodere ma hendi mawni isa yi ha ndanda dubi no gas tan jiya hedum uddi ya faya hore ma don non hada wodi occasion pour pewnitida hada wodi occasion pour pewna ngurnama ha kay ndanya ko gannan dane kam dum woni ko burata ko ndada hem dum nela sallallahu alaihi wasallam wi heewi himbe he lenyule ngannandane kobe baggaabe gere dide woni ko ngannandane sa don ndangda tan diga ko jaknuma be yingu jaknanima ligiyaaji jaknanima don hado wodi tan ma bawda fewnude horema tan ma ngannandane prepare hen wawi jangude hada hen wawi fewnu banduma ha kay jillada be ngannandane ben goni rijalullah e dum non ka Allah okkirtu dum isi an faggato dum Allah wama dum okku sa mauni Allah okuma ari hado jiya dine l'islam an a fotani jille be gannandane jimmido fo bagguma a fotani jille be gannandane ben baggatu koy mumen ndabu manistawa yawmahu fo wanaqis kalama hande hanki mum petitan an woni ustido ustugol non neddo fo indum foti dog toujours tan ya yahat e gannandane dum nawan ma yes ya nahat ka gannandane dum bawti bamtinta darajema dum bamtinta himmima njaawa ndabu adino ta onen comme jasi saki tajani tan kam ki jasi ki mo wadi taj no bidani ko hon non a fudim nado jinyugo wite ko bangi demde kunude yimbe kewi halde wiyede deron gede hani adan nedo teppade wala hada dum yade gede ngurna mudum holko ganda o do bangi won ko way bonnude e holko ni chafri sallam kam wi al ayn haqqun wa lisan haqqun wi yitere kudum gonga demde kunude ni kudum gonga nala sallallahu alaihi wasallam non kam ko bure fof en kala bindada nani windama sabu nala sallallahu alaihi wasallam nala sallallahu alaihi wasallam wi khalaqakum min ajli alla windi en dabu kamko wadde non kam ngannandane demde kunude ne jaggarnoba
kisnon enen gandan ko en yimbe ordinaire bol anani nala sada sayi wa in yakadu alladhina kafaru o jippi zur goto o won makka bandu woni ted leminu anani o leli ha sere jibril adnimo laynimo qul a'udhu bil falaq qul a'udhu bin nas anani o andani bidum min qul a'udhu bil falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad dum non woni gandan dane pibi di gandan dane wadi nawno dumbo a njabar kat got o wadani dum hem o ligim kam kunna la sallallahu alaihi wasallam wini yakadu alladhina dum takima jipade fo kunna la sallallahu alaihi wasallam pour wala wadi bandu wadi non dum sa ani hande an gondan ordinaire miida dum don wodani dem de kundude gumani dum ka tubako ka nangama en nangam an horema sa yewi hadande bagata horema wadi non neda bagata horema ko bagudi horema woni hada wona gandan dane ko gonda ko kun ustugol dum beydanima dum don neddo fo dum foti andi eh kono de kadi gite holno cafrito dum beleni juri bangina cafrito ni wala ala ne sa dab ala min sa ari har wonde gite dum en longal gotal min bedanma sangal lotima tan gasi yaada welma sa welama ja France 24 darada don bora banduma inshallah wato hulndiga dubi no sapo enay woni 14 ans wato hulndiga dem de kundude no bindani ko dem kundude si jaggima sa ari ga amen min ma jewoni ha parda ma min ma bi nyaw tek ko min ma bi nyaw woni laari njaada ha njida banduma an a findi horema ha dem de kundude juude en gonema dum don an il faut ko beeda nyaw woni woni dum woni bagudi horema da fo non ha dum foti dogdi wassalam dum bidani ko hon non bangi kadi kuturgol ledde haalin ledde kuturgol mum hakku mum e gede gode de battonde eh ledde woni na kaldirano man wawa ya acci alquran dabu ledde hande enen fulbe enen choklanno enen ginnirno dum joni joni woni chokla joni mbada joni jia joni eh chokla joni tan jia joni dum ko ledde bawma dum okko alquran waawi wadde dire tan e si sa lotima ledde joni jia joni dum nyibata dum taki enen mawbe amen mina hebe dum badda kama ya alquran e sa sukli joni wona chokla neddo chokla mum diga chokla hani fodendire ko joni joni dum ko ledde batta pour mbawa hebde joni joni sawi hande belwelgel sawi kaburi sawi ngamburi dum fook ledde de gandandane ko nafoje mawde heewi be gandandane be pour be nanade hay wona ko webi don non minen jogi do gandandane ledde saade memi kala ko podandirtida sa ari den don ledde ma Allah okkuma ko gandandane kam dum woni daraja ma ko cogloda ko sa ari hande hada fodendire place wala fulungu fulungu non sa wi afrique fulungu tan hakkilaji di fo ndogana pale e si fulungu wana pale tan fulungu hay do do gollata don folo gona mawd ngandan jiido mo fo don o enniyama nani fulungu woni ko ngandan ko gede jakde jak hay bidik ma jeyata don folo pour mbawa nyibdi don mbawa dañ don ko ngandan kam dum woni arsukima dum fo ko gede jak woni ledden sa wi ndunaru en e ko way non belwel ngel en bokki jamme en dum fo ko dum ledde de ngandandane alhamdulillah mi da bura halde mi ledde minen hina hada pour njodda won ka hada de la on me jayen e ko wayno e si minen ma ngani ne ko dendangal nyaagunde Allah e ledde en e ko wayno alhamdulillah min dañi hem ndigal labdo ko ne biiruno mami adana to mawbe be ngandandane be dañani duubi chaban joyi fay les duubi chaban joyi fay do tan dum non ko yettiral machallah dum kadi ko dawal mawgal bandiraɓe musibiti dubi yeboɓe ha habiletel Mauritanie woni ɓe nder leydi ha e caggal leydi min calmi on no jiiɗon hannde yewtere nde woni koɗo men e yewtere nde ko gandu mawɗo mbiyen hono ceerno Jalaluddin mo ganduɗa waɗa gueɗe mantiɗe ko wiyete ko banggue dine l'islam ha noon kadi banggue fina tawa men o yejjitani ɗum guila ko tawri no mbiren ni maɗo taniraɓe hono mamiraɓeɓe ha e jinnaɓeɓe hande koye goɗon feelo o daari ɗum saabi noon waɗa jillu makko ɗo e nokkiot lamorgo leydi meɗen Mauritanie ma en mbawi andude holto woni e hol kadi no yirto e nder oɗon fannu ko noon ma en mbawi jokkude kadi e gueɗe kewɗe ganduɗa e oɗo saha joni omo tammi ɗum woni omo safra e nder ɗiɗon fannuji a haalino nani ko kalɗa ko wiyete ko banggue ɓayre mataw mbiten hol kadi ɗum ɗon holno sifori eyyi ɓayre eyyi ma en duttu ko ƴewgal to tan sa laarama ha parɗa ɓayre ne woodi heewi façon ngaji nabi gandanɗane a dañat ɓanre aɗa inne tan aɗa wiya joob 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 tawa a ala a wawa humtudeawa firtude haydara eyyi ɗum ne ko ɗum erreur mawɗo eyyi joni hande titi ma dañ ɓanre tawa ala ndenka yimɓe ne ginnuma ɗemɗe keewa ɗum ne ko lajal jakkingal joni noon minen sa ari simin ma ndeni ha parɗa waɗi ɓanre nde gandanɗane a nani dagay muccudi mos seɓɓe ginnir ɗum noon ma dal ƴesi ma meer kala ko gandanɗane jiiɗomo ma enniyoma kala mo gollodirtane tii hino jogui ma yekkit o weeɗanma tan
dum non alhamdulillah wala bidigma gona yam hada yeya wala plasma jida yo bamtade dum fo meden hem gollo ko ngandan kam dum woni banir buri hewko min beedan ma hada rayo wonata balli jeedi den sa rayima dum sa tambali tan fo balli dimi je may may kum sey de resultat heddi ko non sa wulani demde kam e sik adato ko fo fok nanya ko wite ko den labu banira men sa dañani den ka mem dande tan ne moy adan chadele no bidani ko non dum no wadma adan en yade halde ko wite ko bangi auditare adan gor fof hande o hay denni gor fof yidi bamtaade ni yarudi yeso to bangi dañal mum gornam mum en yidi bosde holno kutur do ngar ko bangi wite ko auditare auditare sa dum lay woni ko allah wi ko alquran nasrun minallahi fatun qarib ayati alquran de min hem gollirta na kewi no moji ngandandane ayati alquran fu yata ko auditare iti wadi chondi ni ngandandane kam dum ni rande ko woni waswasor nani fo min bindan ma ayaji de min jogi e alquran e uditara min baduma waswasor bandu hendu labi adi fo non il faut ndurta den ko to bandu ti ko no nibbu fok lawje ci lawjaama min baddan ma chonele de e alquranu ha ubtidarum balde jeedidi ma hawe ma yime portuma bima odo hode dani taw fo ko arsugma gimmi do gal wadi ko kalnoma rek kalnoma ko non woni nibbe de dum non alhamdulillah dum min buri merenem kanani fo wadi ko ngandan kam dum burda anirede woni uddidde net ala non udditan ma an yahata dilnar sabab pinjra horema ha kay uddala sa uddima non menen sa ariyam min udditma wassalam no kale dani hande o cheno jalaluddin so tawino do yidi jokkundirde ma holno yirata ma minen do min dani do hande min dani do bal sap minen do e tabarak zain sa amin noddi numéro WhatsApp wala numéro Mauritanie tan ma amen hebt min non min ngari do min dabbe yandiga min gardo tan dabu adiyankoji di boyi kala do min goni leede be nalandira be kam en dalni amen do dila hewbe do woni kala ngandandani min cekkidima ko mojjere tan den be kewi arde do min ngaddi amen do numéro WhatsApp wolum ko 32 76 91 12 32 76 91 12 holon nokku gonda do meto e jodi tabarak zain do hedde carrefour amira don min goni nya inshallah mbidani ko non buri battare ker wiite ko ambassade senegal en wonde seni ko saraji don woni hajun jokkiten ko der odon fannu haali gede kewde ganda horma ko gojjaaji yimbe di kon non saaji kadi neddo en jogo wiite ko bangi teppul won huuni hadore dum yaade dan chadele wala saaji wonay golle hande jango oppade don golle naata golle godde ronkaran yedde gede to bangi gor dum kadi holko yi addu cedel mum kadi bel odon jogni dum gede godde ay dum woni ko bimaami ko pour jomum so jodi waaw nyibde ha waaw bamtaade ay dum woni ko bimaami ko folungu neddo sa woni e wonko eto to mbada fere udditida hem sa hem udditaake tan kebata ko awaw taa dum hebdo woni nyiba hem woni dum woni folungu mi halnima dum tiagal ser bimaami sa woni e liggey awada fere poloda hem had ngadanda dum adanan ma kala ko kebda hem baa dum fottitinte dabu heewi ngadanda dum wonata liggey e si sibe kebi pour be ganda dum natay wonanta ko be cadel dum non wadi ko addi dum e ka adat dum woni do do gonda folaki don banduma labani a reglani don don wona plasma ya dab gon dum non wadi ko gandandane non min balliranma pour mbawa hebde nafoore gollema na da fonon gollo yo taw wadi ko naftorto hem e sara gollo tan tawa naftoraki dum non na'uzu billah ma'azallah no bidani ko hon non bangi kadi ko wite ko dewle saaji men jogo cedel dewle woni gorko mum woni debbo mum hol cedel kewde addudum e kadi bele woni mun safruuji jogon non fannu alhamdulillah dani jojo gorko wonta debbo ko wonata duubi kewdi e pina e jaskandira wala kodungi nata hem e dum fo woni debbo woni gorko kam hoji debbo wala debbo woni hor goddo sa ari men jogi ciofi te ngandani min baddat dum ko birdam woni kosam nani fo kosam dam findi wonon ha kay azal on gonta surtoute dum kam minen dum gandira dum sebbe biata amen no bog borom no bugawbe dum addi dum endu nani fo ngandan dani walla hande hada won da debbo njidon yamandirde e si njawon handir kodungi nata hem gorko accuma walla debbo ne acca gorko dum fo nani fo ngarda farat tak ma jimmade sa ari simin ma pibani din don pibini wadda birdame wata hulndik insha Allah rabbi balde tati min jidata laydi zureje wana forsobe Allah e simin gandir dum balde tati ma dan ko gandana kam dum woni ciowlda ko
no biirani ko non holko addude caɗele de don bel won hen ko gede godde natare jommumen walla ala eh ada andi heewi non wadi ko addat dum ni yimbe ne ndesindira taw jiida ko wonti dum teki jewgal hadde ma resde debbo jewa e ko wodi ko wodi solo wona commencement e siko ni hayo to wonto ga gasiroit ton ton dum wadata njari dum addata mawbe men say laarina hadde ma wona to wili adan do jewere ko fayi jewte ko hoddo ko fayi ndagu neddo fo hande hasada danno hay ar foti jewto ngabida e ko danyata ton budi nya ha tardino yo horema neddo bagata hore makko ay dewgal nala sada sanawi tati de gede tati ko gede ngannan dani hede ngadda gede kewd woni gallema yallar ndenaba haka yewa e ko waddi ko hema ba dum waddi heddi ko woni soknaaja ko heddi ko woni on bagasuuji ma non auto non gede godde baade non dum non an waati wallo hore ma ha baawa heb ko ngannan dani kam dum woni ko chocolata ko anani joni non din alhaaliji fo ne kewi jawgal salari jida hoddere hande jeyngol kama ndiyam neddo fo na andi dum waawa wondude jida na waawelde ni ta esi dum goto nyifata goddo tan ndiyam dam signifie jeyngol joni non tigi an gorko an woni jeyngol nauzu billahi gede ma uddoto kam ko debbo tan kam udditto anani tigi ko gorko kam tan udditto dum fo non waama dum andinde woni lara ciosano wadi ganda rewbe jogoto rabeji on rab hada futi welnaade ma ndora wonde dewgal he wadi gorko ni ngandandaani ne yaha jogo rab hembe yakana dum alhaaliji mo kewti surta ci wonde debbo mo ngandandaani kam ko burimbo wadir dum fo non pour dum waama nafde waama dum andinde woni sa faama sayi hopital hada waawi hoorema musat e si an ko musat ko hoorema pour ganda dum il faut ke mbadan ma radio en walla ko conseil analyse ko way non baama yaltinande keytaaji don non jewgal ne e nyaagundi Allah ko non tan sa ari hande dum il faut ke laarana da ganda e ko woni dum bawa dañ ko ngandandani kam dum woni ko nafar mako wassalam no biudani kon non dum so tawi neddo haali wiite ko dewgal ma haal kadi ko wiite ko ngoraagu sababu don kootro e ndere di don fannuji holno chafritun non ko kalan da ko tiagal joni woni debbo ni dum woni hay ngoraagu debbo mo ngandandani hoodere mako ko gondudo rab rek hada mo way sekkit o yag ngoraagu ma ngoraagu hay debbo na yak ngoraagu sheytanuuji na yak ngoraagu fijirde hewnde na adda ngoraagu yakkingo e si ngoraagu nen pour ndiya ngandandan hine en way wondu caban jeti dubi caban jeni dubi en wana ko web te enen mawbe adana ada yannobe danya caban jeni dubi tekdi ngandandan hebe lucit be jogo rewbe naya be baawa dum baawabe tekde wura ala hare ala ndiga dum fof yimbe ndutto ton ngoraagu non ka addas dum kono heewi surtout seytinuji di ne baawma dum addante ada jokko wiete ko rap en ko wayi non na addanma ngoraagu ma usto ko wayi kone nyabbele de nyabbele bonde kewde ni ngaddanma dum fijirde hewnde njaada fo pijaga dum ne addanma ngoraago yakkingo dum fo non kala ma ngandandani o jibadina ka dum sa ari amen mamin ma duttu ngandandani kam do doni dubi sappo joy ay kala ma ngandandani o jibadina ko ngoraago hay beydude ben dum ko way non fo sa ari a jibadina ko dum rek sa ari minan mami me hembal e balde set ma hepto horema ma yi ko ngandandani a hepti a ruttoto ciagal ganda ko ngandandani kam do e yimbe be dent wana debbo fo ma garda cekkida makko debbo rewbe ko ke heewi ko ngandandani dabu nala sallallahu alaihi wasallam ti wali wi gaf no wana gede tati wura na wada gaf auto na wada gaf debbo ne wada gaf yi worbe non nien kamin futi immade dum be bawo fewnitade be dutto e ko woni fina tawa ko woni be dutto e ko mami be gondo ko adino mo wawa ya ti wona en ngat ka mawbe tegi kodo sirum accama tan adino yakko don da alquran do mawbe no do yen cuko mawbe si en jidi malede e nad yimbe badde hem kulul allah na kaldirano mami idana wassalam no bidani kadi ko wite ko bangge dangal adan saaji me kan jogo cedelle dalle te dalle ko hunde musti go panno kuma jaha e leedi gondi walla e der leedi mani jaha e gure moode walla goddum no jogo cedelle ha ko wite ko cedelle kayta cedelle laabi cedelle laamu e ko nandi hen bele odon fannu kadi wonno dilirto hen ay dum fu adandi men dutto jewgalé kalten ko fu ni hande sada ya hada danno firtan woni adan golle mum fu jewgal ma bada jewgal ni baa ya bande woni hande neddo sada danno hada futi jewde alhaaliji didi gonda sa yeyi ton e kebata ton futi duubi mbaawda wonde ton mbaawa hebde ko cogluda ko kumaasuma aussi moji fo moji si boni non fo bona wadde non hande sa woni hada yidi dannade
ayeyi laari a tabbi visa o kam walla rewi ndiyam ayeyi dum hadduma dum wodoyde had fonno jewde est ce que sa dum wodi e ko wodi ko tag natijo darajo ko dum hudum resultat o e ko dancha yam resultat est ce que jodo to ton a wata habdi kaytaaji wol hudum minen non din min nyaagri nan ma simin ma nyaagani ma do da boyda visa on don visa nani fo kebda ba hanjaada hem sa yottima ton pour keba kaytaaji onat ma ko webi minen min kebata nyaagande ma visa tan danya visa e si nyaagunne min baran ma kam de renan ma ma dañ wiqaya woni den ko motku sek ha sa ton hebiine ma gede ma uddito ton sa hebi ton ma heb kaytaaji e ko webi be wonbe tonne elbe min nanan dane be jeyi habe keboy si be jidi kaytaaji ko ko webati ko webi si be jokkondiri amen ma min bal fere be keba ngannan dane kam do woni kaytaaji dum fu non ko dum yettere Allah tan minen dum gandira woni kaytaaji nop en ganan dan kam woni ngorako alhamdulillah non birdani ko non adandi kadi sahaji won cadele buroji hewde yimbe bur wawde woytade e bangi golle gollo don de holko yimbe bur wawde woytade to bangi cadele eh andi cadele kam no kewi nado fo probleme makko jojo buri hew ko non nian adino do tolni woni ngorako woragu nien na usti na manke adine wana wure tan na manke adine dum non wadi ko addi dum nen hewi be ganan dan biat hebe nyawno ngorako si ayeyi si be mbeedi ledde a fotan nyaw arna hada ustira isaye buran ustirade dum non ak addi dum woni nyaago tobe kew tabe badani maitriser ngorako ngorako ko kangandan dane ko tuba wiat ko ko wadi sensible dum non wadde wadi fotbe hem nyaaga wadi be ngandan dane potani hem nyaaga be waabe dum yobe nyaaga be mbaawa dum be ngandu be mbaawa be ngacce badde hem kulul Allah dum no heewi hewi al haliji di ne kewi neddo fo e probleme makko neddo fo no probleme makko neddo rek no jogo rap e ko way non no jogo probleme ni kewdi a galle ma a wawa rentinbe dentina gona kilifa galle hay dum don wona ko webi nen dum fo non neddo ta poddo hufbe nguma gona kilifa sa woni kilifa galle ma tan yakaroji ma ma pew ma beynguma barkin e siti ko debbo wiyatma sou tele o hubbu tele o anani debbi na tan dum ganda wadde ko cadele natinima ya pewnitada gallema wassalam e no mbirdani ko hon non hankar keddoden ko djumaaji meden sappo batindin e der onon fannu ha joni bangi holno jiida hande sukabe yonta serembe hutotobe gede ganni sabuno kaale daani woni yimbe ganda horma en chafru hun tawba wala wiyam hankar serembe hankar hunde wonti mbolo go foni aran nar hen e bar ko beldum addan cadele hayno golle tonni saaji mbé mbatta hultude ni hay arde yimbé eh ali dum woni ko mbimaami ko liggey fo non ma jida hay onon journaliste tobe wadi mi gannan dani hande be beni jak liggeyoji mon hay kala ma jida golle jida tan ko non nyaagundi Allah non nien ya neddo hunño l'ikhlas falaq an-nas tan ya jodo wi'a ko cer jo non fina tawa wadi mi gannan dani enen mawbe hada laara mawbe mi gannan dani be mbaawa tagde khatim mbaye tan ko chunele gandal non ko yaaji e si wadi be gandan dane hande hebe nyangi alquran hebe be jey be garti be jangi chunel joni non an neddo an nyaagoytodo an larata ben an horema hada andi bawdo kama ma bawa hakkilima ko salifu wata natem kala ko ma abas subutu aqla al muhal kala ko hakkilima salita yurtabitan an accudum wona ko gandan dane ko buri wadde non kala ko bawda wonta anani buri tan ko mbasa bagudi horema e sayi nyaagatoodo kama ma ganna dani o nyaaga kinti tan an horema hada foti andude dum mi watta balame nyaagatoobe be ganna dani baawa e si be yahatbe gumu en be ganni de be baawa kamen gori ganna dani kamen gori erero no biudani ko hono non woni ganna dani woni jom gando wi ghayru taqiyin yamuru an-nasa bi tugha tabibun yudawi an-nasa wa huwa marid mo hulani alla ini we yimbe yobi kul alla on kama docteur ngannan dane boni hopital to hina nyawndo te ko pawaada kamen poti dum fo non hada andi dum waawande ko dum hunde sattunde e der odon fannu no birdani hande waawde sernude be don yimbe de tawno hankadi won hen multibe der odon fannu bangi kadi hande safruuji ganni bele sukaabe yontamono e dari dande mawnde nga waawde rontude ko jinnaabe jogino ko ha waawde golludum bele sukaabe toppiri ko wite ko ndo safruuji ganni hande en feewi ay ndabi na kaldiran maami adano o wi de lamda kam hon charon jalaldin ko non tan ni ne kaldiran man woni sa fini minen da do fonon andik leñol makko wadde non ay mi non bi maami hay awlube min jangina bibbe mo en tani mo en kobe ko gondo pour wotu dum majju wotu mesgal ngal majju kiso non enen julbe enen fulbe
sa min tawi ngadum dane ko woni ko neddo wonata ko woni mami be ko way non sa jangay a jangayat alquran sa arti tan a wonat ko ngana kam dum fina tawa ko be jangi nan madum dabunen adina wona way non minen comme ni moccul bayjul en bayjul ngatma min jangi dum de min gonata duubi jeego jeedi den ne min bawno dum niri musondel e ko way non ciufi en kam de min dum bawata kan tawi duubi amen sappo ciwa modde dum non sa ka andi dum majju hadde dum taki sa jibini biima ya wad fere o janga alquran surtout jul yo hocca alquran o janga kala ko dañi yam dum woni arsuki makko si pari e ko gonda ko mbara fere o wona hem pewnaamo o wasma ted njanginaamo o dañi iman o dañi ihsan si woni islam tan ma dañi iman si dañi iman ma dañi ko gandaane kam dum wonata ko ihsan gonga wassalam bandiraɓe musibɓe tedduɓe yeɓoɓe e haabirde télémurtani keddorɗen kal gadi ko hojomaji meɗen sappo mataw battidiɗi woni koɗo men hannde yewtere nde kono jiiduɗen ni Jalaluddin Ka mo ganduɗa ko ceernaji mawɗo cafrowo wiyte ko banggue ganni kumpiri kadi wiyte ko senggo dine l'islam cafrowo safruji ganni o haalnimin ɗo gueɗe kewɗe ganduɗa renno goni wuuri ɗum ha technique ɓuuri wonde mataw caɗele muɗumen e fannuji certuɗi guila ko wiyte ko dewle en ha e goragu ha e uditare banggue golle ko abbitiɗe ɗon fannuji ɗo noon woni e nder nokshot ɗe ɗon to wiyte ɗo hono marché mariam ɗon woni taw woni tawte ko ɗo e nokshot sara carrefour émira kala jiɗɗo jokkodirde makko kadi so ari oɗon nokku tan ha yettima ɗon so tawi noddima ma wawa hebdemo kadi ɓe mbawa jokkodirde ɓe mbawa kadi nafodirde kadi ko nafata e nder oɗon fannu ɗum saabi noon tonggode makko ko 32 76 91 12 ko heede oɗon nokku o woni ma ɓe mbawa yurtide makko gueɗe kewɗe kadi gartiremo ɗo e saaha limtinde beele kadi yimɓe ko namdoto ko foof mbawa hebde nder oɗon fannu ha joni jokkirten koye nder ɗum ɗon aɗen ko wiyte ko ñamel nane haali ɗum e ñamel ɗe saahaji ne jeeya ko addata caɗele to banggue goragu walla ni to banggue cellal e hoore muɗum holko jiiɗa kadi banggue hande ñamel yimɓe ñamata potani ñamde ɗum ha tengte worɓe walla ni rewɓe eyyi aɗa andi mawɓe sa yiɓe ñamannoko kaccito ñiiri ñiiri mbaɗa hen follere en ɗum a wayri ɗum yiide no fewi ñiiri e follere mbaɗa ɓe deftuma lekket foof en tima ɓe ñama ɗum ko cellal anani wona conele enne waɗi gana a leɗɗo haddema leela mbaɗa feere gooɓa ɗum ɗum foof no wooti mawɓe ni mawɓe fulɓe ɓeni hem ha joni ɗum yakkaki wadde noon garɗo yiɗ ɗum yakku foof ko an tan yakkuto e si a wawa ɗum yakkude ñaɓɓele ɗe ne kewi kala ni hen ko arata ɓe gadda ñaɓɓele keese e si yimɓe kam pour ɓe lacciri en kaccitoɗa ñiiri kirtoɗa lacciri ɗum wawa wonde ni hen e si ñaɓɓele ɗe gandaɗa nde ɓe ñamata haɗa foti ƴewtade ɗum ha kam mbawa yam andude neɗɗo fo noon kam andata ɗo doole mum tolni ɗum tagui min mbawatami wata ñamɗum e si neɗɗo fo ko gonɗa gandaɗa nde ɗum ustanma aɗa hen foti hulde laara ko gandanɗa kam ɗum ɓeydatma ko saabu conele waɗi ɗum ƴimmi ko ɗum gandal ngal gandanɗane ko ngal gandal tectal rek expliqué gandanɗane ko ɗum hande jiya enen fulɓe jogoɗen nayyi jiya lekki wotiki gandanɗane ti jiya lekki wotiki gandanɗane ti nayyi ɗi ñamiki jiya nayyi ɗi ne ɓeydo eyyi jiya titi lekki ki gandanɗani nayyi ɗi si mbaɗi ñawanɗe si ñami ɗum cella eyyi jiya ko wayi noon si nayyi ɗi ɗum ñami ɗum ɓeydo mbaɗama ganda kiɗo lekki waɗi jatiki mbatta hen ni ne guittirtaki si neɗɗo lotima ki ɓeydo jiya oɗo ni hen ɗemɗe kunduɗe ñawanɗe ndene makko anani pawale ndene makko kiɗo lekki waɗi ne guittirtaki o sellat ɗum fo noon waɗi lekki a arata tan jiya lekki peƴƴa ala waɗi ko corrirtaki jiya cuurayeji eko wayi noon foof ko ɗum gande ɗe gandandani hem garata lekki foof waɗi ne calminirtaki wonde garta e mum wonno gardata e mum eyyi waɗi ne gardatamo ko calminaki mbaɗaki noon ɗum foof noon ko ɗum ganda eyyi ɗum noon gandirta gande conele en yaa sa wi cufi en waɗide cosori koko wiyte ko nayyi daabu suka goto gandanɗa ñiiƴi mum no musanno joom nayyi ɗi suka ono wulla naggere nde ñoani joom nayyi ɗi wi ɗum layi jatol naggam e naggam wonnama ñiiri nde sellu ɗum noon waɗiɓe layanta ɗum ɓe mbiyanma ko ɗum ɗo wawa wonde tawa ko ɗum woni jati toon ƴimmi joni noon sa wi nayyi mbiɗa baali mbiɗa beyi hakkille ma ma yaaga fulɓe fulɓe noon sa wiyama tan ma fina tawa wayaltude fulɓe wassalam ɗum mbiɗa ni ko hono noon hankkadi keddoɗen ko hojomaji meɗen joyi battidiɗe nder oɗon fannu mataw ma en kutoro ko wiyte ko banggue wasiyaji e laabi muɗum kadi limtinde hol wasiyaji kuccinta hannde e yonto seernaɓeɓe sukaɓe seernaɓeɓe hay sen kama halta e mawɓeɓe hol comportement ji sifaji ɗi pooti jogade gam wawde wallide kadi dine l'islam o e wallide kadi ko wiyte ko safruji meɗen ganni no jaari yesso eyyi alhamdoulillah neɗɗo fo si parani hoore makko wawa parde neɗɗo
daade ma won cerno yo taw pari horema baawa pardenne saydi wallude net a wallat horema ha para mba samarama budama lampaji o waama lernande wadde non adino nien fo ko gesi yo yimbe fo no poti fewni taade gonday kulol alla baawa wallandirde ha gerede fu moddo nedda si arima yakarema ya wad fere ko buri ko wonjiri mo komin ko biata bulbe min buri soklu minen woni bebe ngandandane ko be yaabe be tari sernabe be ciowti ha be jeebi ngumi bi cierno ala nien ko be min soklat ngandandane si be ngari mabbe ngandu waawbe no mbaawi ha joni be mbaawa kambe mbaawata nedda fu non alla sayi ko jettudo tati o suudi e dow tati sayi laylatul qadri ko alla ko ciuddo mbo a jemmaaji sappo battindiddi a korko takko suudum ton fazul qadri indallahi khafin anil wara kala ma jo martaba ga alla alla ko sunan madum pour keba dum il faut ko ndewa ndewa e tiatarobe ndewa cepi cepi ndora hiboydi ton anani sayi salatul wusta on julde ngandandaani kamnde woni julde de sande juli alla jabani made ayat aljanna ni salatul wusta qumu lillahi qanitin alla wi non alquran joy non dum alla ko ciudde dum der juudene wadi wiibe ko juldi subak wadi wiibe ko juldi takusan heddi ko laylatul qadri juldi subak heddi ko woni nadda alla moddo sek on khudar ko ciuda dum der yimbe kala mo potuda mbiya wana khudar on don wadi khudar hinam wayre fa kullu layali fa ataqid laylatul qadri fa kullu imrin talqa fal khudar ataqid kala jamma garda jamma dan ya jaggun onon jamma laylatul qadri onon laylatul qadri daratam garda fon ya dum jaggir ma kawruda fu jaggira dum khudar won khudar ne dadatam e garda fu njawa way non dum taki non wadde antinoto yimbe fu khalis no weli har way daminate net o wetma e si hay swedi ma milliard an ma yew der ngaskama bima woni joma won dinema won nangama pre malaikaaji di ngara fu en daro neddo fu hado foti hirsude bamma e yayma ndaro bima an wujji kisano alla daro malaikaaji di bima an wujji an semtuno dum fu kala ngandandane ko dimo ngandandane o askani hore mum fulla o askani hore mum e dinil islam hado foti darnaade dum hado foti hultiraade dum wassalam e no biɗani ko hol non hankadi mbassida bandiraaɓe yeɓannoɓe yewtere nde wonɓe nder leydi Mauritanie ha e caggal leydi ndi ko fewte nde ɗo yewtere ha tengti kadi sembindeɓe ko wiyete ko banggue safruji meɗen ganni banggue wasiyaji ma ɗi mbassitoɗa yimɓeɓe conseil aji ɗi mbatta e yimɓeɓe yeɓannoɓe oɗo émission wonɓe nder leydi Mauritanie ha e caggal leydi ndi eyyi ɓe beltanama comme nina min mbiyata tan neɗɗo fo wonɓe ko dow min yoɓe tinna ɓe ganda ko nawi toon ɓuura wawde gollude golle mabɓe inchallahu rabbi ɓe gacca neɗɗo sa wi julɗo ya accu hakkil julɗele joyiɗe ɗe mbawɗa won fo ya hem tinnade sa tinnima hem tan ma allah newnanma wat ko welma isi julɗele ligge ligge belɗoma isi julɗele ɗe tinna hem saabu inna salata tan ha anil fahsai wal munkar nani no ha yewto gesoyta adino tinnata sa juuli ma allah hadma gona e pankere e añɓe fo ɗum ko julde allah wawanma hew wallude inchallahu rabbi min beltima lawol gongol hawri demon émission biɗen toro ndeɗo hitande hesre woni asura hem allah rendininno baye mum waddinno yonti allah nabiyullahi yusuf e baye mum yaqub gandandane guila ɓe ceerti ko mottata duuɓi nogasi goho allah dawi hedde rendaniɗeɓe wadde ɗum noon yo allah rendirin noon fulɓe yo allah rendirin noon dendagal julɓe yoɓe ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah wawa yaade so wona en dendu denden lawol gotol nani allah noon wi wala yazaluna mukhtalifin en mbawa sertude ni yeddidire e si yoen mbaɗa faire ɓerɗe e jikkuji ɗi pewnite dam ɓerde ma si moƴƴi fo moƴƴa si ɓerde ma boni noon fof ma bonat wadde noon an tinnato mbawa wallude hoorema lawƴa ɓerde ma hayke jilliɗa ɓen gandanɗane ɓen gadi innal futwa ta rutbatun ma nalaha illa qalilun min rijalil kummali martaba futwa cagatagal hewi ɓe gandanɗane worɓe ɓe keɓani ɗum dabu allah wi heƴani dow leydi heƴani dow asman e sine heeƴi e gandanɗane kam ɗum woni ɓerde julɗo gonɗuɗo wadde noon ɗum an a tinnoto ha mbaɗa feere daña ɓerde lamde dabu yawma la yan faw malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim yoen lawƴu ɓerɗe ɓerɗe si tunmi fo tunu si ɓerɗe laaɓi fo laaɓa wadde neɗɗo fo ɗo gonɗa yawat feere inniyeɗa julɗo dabu julɗo tigui woni mo gandanɗani ko inniyi ko hoore makko
kamki inni gijmum juld anen musiddo makko juld wa dum tan wayen wallute wa salam jaram hankat kongul ma chakirul ba waynade bi jidda waynade fof e dedo yawtere min kontani min nyaganima allah fo en mojjare ila toro yo allah wat tawfiq wala taysir dandangal wonbe hopitalé en lelibe hopital yo allah yekkit anani en salmina men gonde cheikh abdul karim men dum nyagano yo allah wadan ba tawfiq والحمد أول دعوانا وآخرها والحمد لله من حين إلى حين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيدكا بندرابي مصيبة دبي يبنو بأي حبيتين مرتين يوتر من كدو هادي ونو كل من حند يوتر من يكو تيانو جلال الدين كا ويرين من غير كيرو كفيت بنجي دين الإسلام حاك تنك تجول لهم لفوت ونين لهم لفوت سفراد حاك تنك تسير ممدن سيترو هوتو تقوي تكو بنجي غني نون كدي واسي من كدي واسي عجي لمتين نبير دني اندر أولم فنو halen kadi gede kewdo do non non ay wondi do men do dem nok ciot lamur go leedi meden murtani hokki kadi jokkundiri mako kal jiddo jokkundiri mako e tawdam kadi der nokku mako do non ko musiddo mon amadou samba djom hojma di kubi en beltini yewtande kal bandirabe yebannobe yewtande wonbe der leedi haa ciagal leedi der dum non ma en baw rokkit kadi tengore tongod mako kanko cian jalaluddin pour jiddo jokkundiri mako fof tongod mako ko 32 76 91 12 ko dum woni tongod mako on 32 76 91 12 kal jikkundede mo fuma hebde mo sar don e Carrefour Emirat dum ko do nok chat lamur guleedi meden Mauritanie on jaram gonen jam ha yontara rostal jabi